C'est bon, action. Banndiraaɓe musidɓe tedduɓe heɗiiɓe Ko Ɓuri Baagal Saame Woyndu. Nde tawnoo fulɓe ne keewi wiide goonga wonaa goonga, haɗata goonga wonde goonga, ko El Hadj Baaba Maal ko woni goonga tigi. Nde tawnoo ene waɗatnoo programme uji, ene waɗatnoo activité ji, ene waɗatnoo événement ji, kono oɗo événement ko gulet, woni 40 ans mo Daande Leñol. El Hadj Baaba Baydy Maal, emin njiɗi anndude oɗo 40 ans ittiraaɗo ni henna, potoowo waɗde durée ko foti ne hitaande. Kala ko Baaba haa jooni eɓɓatnoo walla ko waɗatnoo e nder carrière mum ene waɗee exposé e nder oɗo 40 ans. Hol eeraango njogiɗaa e holnde eerotoɗaa renndo fulɓe e oɗon 40 ans? Ko 40 ans renndo fulɓe. Ko 40 ans orchestre diɗɗal mon Daande Leñol. Duuɓi 40 ene wondi e leñol ngol. Ɗo waawi yahde fof ene yiya leñol ngol. So artii kadi ene wonda e leñol ngol. Boowal Amadou Bari haa yettanma e gure men. Ɗo Daande Leñol na ara waɗa balɗe ɗiɗi. Jokkodira e hono pelle ɗe ngannduɗaa ko pelle développement. Kono noon ittata fina tawa o. Haa yettanma e musique o, gacci ɗi. En nduusondiri e heewɓe, natti ɗo wonde, kono noon ɓe ngolliima e Daande Leñol ko majjata haa abada. Gila noon Mbasu Ñaŋ haa yettanma e Mamma Gaye en, Kaaw Nding Sisoko en, Tooña Lo en, e woɗɓe e woɗɓe. Ɗo ngonnoo e Daande Leñol. Kono nde ɓe njahande ɓe ɗaccani ɗo gacce. Jooni noon eɗen mawnina Daande Leñol. Daande Leñol arde mooɗon, wiya on Allah jaaraama, on njaaraama e duuso mon. Kono noon haaɗata ɗoon. Daande Leñol ene weeli junngo hono sukaaɓe naalankooɓe hesɓe ɓe, tambiiɓe hankanti hono renndo ngo. Kamɓe ne gata yo ɓe ngar ɓe nduusondira e Daande Leñol, surtout to arène nationale. Holko saabi datuuji ɗiɗi ɗi? Toon to Grand Théâtre, arène nationale. Grand Théâtre, ene waawi wiyeede ko VIP, ittata noon, won sukaaɓe ngannduɗaa ko ɓe VIP uji, eɓe mbaawi arde toon. Kono to Boowal,